assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam. Assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe eto mbawi wonde foof e nder aduna he. Ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa ene e ceertani e yebde émission ji men walla scène men télévision hono Ngaaritv. Bandiraɓe fulɓe hande eɗen garte e facette goɗɗo ko wiyede gonka men e Reedu Fuuta e Sifa men. Hande noon bandiraɓe caggal nde calminmi waliyaɓe men, calminmi carnaɓe men, calminmi yimɓe laamu men, eɗen ñaago Allah tagɗo eno jawmiraɗo ɓe ganduɗa hande ɓe nootiyima jawmiraɗo yo Allah harnuɓe aljanna. Ɓe ganduɗa hande eɓe leeli to hôpital yo Allah yekkitɓe haaɓe dutto e galleji mabɓe. Ɓe ganduɗa en hande caabine hettiɓe caggal so tawi tan ko caɗele aduna hettinto neɗɗo wona ko bonnata leñol walla ko bonnata diine yo Allah yaltin ɗum ha nawta ɗum e galle mum. Bandiraɓe fulɓe hono musidɗo mon giɗo mon Yaya arti ɗo enne hande e waɗande on yewtere nde ganduɗa enne ko yewtere men enen jeeyi. Hande eɗen jogui koɗɗo tedduɗo fulɓe noon ne mbiya so tawi aɗa wiya kaari ko ni wiyete walla ko ga hoɗi tawat oɗon kaari jooɗaki. Bandiraɗo debbo tedduɗo aɗani hande e chaîne men Ngaaritv mi accuma calmina bandiraɓe fulɓe kalnaɓe anon holoɗo. Auzubillahi mina shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mi salmini dendagal Fuutankoɓe kala to ɗi pullo dillata tan mi salmini ɗum mi ɓuurimi ɗum e kadi mbaɗa jogui coftal no feewi arde ɗo salminde bandiraɓe e andinde ɗum woni min e Ngaaritv min woni Fumma Ndiaye debbo mo Agname Suwol Saare mo Baydallaye. Mi salmini dendagal ko dillata e Suwol foof min yeehi ha to galle ceerno ma Jakate ɗo min calmini ɗon min juurima min ñaagimo duwaw kadi kanko min neldimo duwaw kala ko ceernaɓe woni ɓito dillata min ñaaguimo duwaw kadi min neldi duwaw min calminiɓe ɗon ha to neɗɗo salminte e weltoɗo fof bandiraɓe fulɓe calminama ɗon. Alhamdulillah rabbil alamina ko guinnuɗa galle ceerno ma Jakate eɗen jaara hay galle ceerno Oumar Touré ɓen fof ko waliyaɓe Allah ko sarnaɓe e ndeysan jehen ha Nioro Drip calminen galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall jehen ha Louga calminen carɗo men Seydou Tall. Donc oɗon calmine oɗon ñaague duwaw min dokki duwaw. Hande noon bandiraɗo debbo tedduɗo yewtere men hande ne faate e gonka rewɓe e nder galle. Hande sa ƴewtidima Fuuta men leƴƴi goɗɗi ne ngara ɗo ene ne jiiɗi resde debbo Fuutanke. Debbo Fuutanke kadi ne yiɗi resodirde e mum. Ɓeɗo mbiya debbo jolfo ɓuuri wawde gorko e debbo halpulaar o. Debbo halpulaar o wi gorko jolfo ɓuuri wawde debbo e gorko halpulaar. An ɗum ɗon holno jiiɗiɗa ɗum? Eyyi min de e yiyandam debbo halpulaar ene wawi gorko min yiyandam ene wawi gorko ene resede ene wawi ɗoftade e dow condition par ce que enen Fuutankoɓe goo en dawoɓe guese ɗiɗi ken wonɓe activité ji galle par ce que enen joni wiyama so debbo resama e galle taw ko aɓi pullo tan wonko kersata wadde walla wonko tobata wadde guila e tampere guila e guppi ha e ƴoogi ha e teeni ha e foof fuutantagal men hanki ɗum mbatten hande ɗum tagui noon so wiyama tan ko jolfo ɓuuri wawde halpulaar min kam on banggue mi jaɓani par ce que sendi ene jolfuɓe jolfo kañum ne jogui bindane mum ene jogui dawoɓe ene jogui artoɓe an ala ko ndenɗa tan so wona so gorko arti poɗa koyɗe lawƴa walla mbaɗa toon pourtant enen kadi sen dañi ɗiɗon occasion uji tan enen en mbaɗatno ɗum waɗi. Donc jiɗɗa wiide hande par ce que min hande moɗo yiilo e galleji kewɗi mais mi meeɗa yiide mi ara e galle tan mi tawa o hedde 17 heures yoni debbo werta marla tawa nanni joom galle mum lawji koyɗe mum ha laaɓi tan werta darab danejo jeganayi gorko ajjo debbo ferlo hakkude e sara mum ne waɗan ɗum ataya mi hewani ɗum yiide e ɗo e Reedu Fuuta wondi ko rewɓe men ɓe ganda oɗon belamma walla holko saabi
rewɓe heewani toppitirade noon joom galleji maɓɓe. Eyi kadi sa ƴeewi enen Fuutankoɓe ko ene waɗa kadi wona yimɓe fof poti ene waɗi ɓe Fuutankoɓe enen jaari to banggal jolfuɓe taw ne jogui moyen mbirmami nane ni ne jogui kode foftino ɗumen e golle galle ɗe so tawi an a dañi poftinɗoma e golle galle ɗe an ala ko wonata e hakkille ma tan rende joom galle ma kono so tawi dawi ɗi ɗaccani liggeyaji galle ɗi ɗaccani hay sa yiiɗi wadde a wattano jogirɗa ni kono wona kay jolfuɓe ene mbawi en min de banggal toon kam min mi jaɓani e min mi jaɓani eyyi donc jiɗɗa wiide hande sa yii rewɓe rewɓe ɓuyɓe fulɓe ɓe sa yii no darde foti darrade e joom galle maɓɓe woni batte liggey o no yaarini aɗa yaaha guese aɗa yaaha maayo aɗa ane joom galle ma rendez-vous ko ooli ko ɗum ɗon tagui no poɗɗa darrade pour mbawa toppitade joom galle ma wawata wonde hande ɗum ɗon bandirade debbo est ce que ɗum ɗon no yoni est ce que debbo o c'est forcé o dawa guese walla o yaaha maayo ha nde ɗon tampere jaggamo ha ganduɗani no foti toppitirade dewgal makko o watta ɗum est ce que ɗum ɗon ne jogui feere wonde walla ko noon tan wawi wonde ne waɗi feere par ce que feere majjum kono mbirumami ni kam sa dañi kene foftinma e ko liggete ko tan an a wawata toppitade joom galle ma kono ɗum ɗon fof kadi so dañaka wona ko jiɗɗa ko tan mbatta ko dañɗa ko tan ɓamata e min kam yiyandam min yiyande hooram ɗum tan woni ɗon so moyen noon dañanoma no jolfuɓe ballidirte ha daña kone foftin ɗum e golle galle ɗe ni tan anne ala ko wonan haaju ma sa fini subaka unana ƴogana fittana lawƴani anne kay mata ko donkuɗa ko fof kam a ronkata takkade joom galle ma berta diwa walla lawƴa koyɗe mum walla mbaɗana ɗum ataya walla defana ɗum bottade ɓattina ɗum eyyi ɓe tami ne mbiya ko affaire complexe comme ko hande sa ƴewtidima Dakar to wiyete to jolfuɓe walla liƴƴi goɗɗi ko min e joom gallam tan e koɗi e galle est ce que a faami ɗo hande Fuuta ɗo sa resama gonata koye galle famille est ce que hande wona tami caɗele ɗe ɗon tami ɓeydani ɗum pour hande tan min moɗomi ɗo mawna men miñiraɓe am nan ɗo henne min mi ara tan mi jagga gorkam tan mi jooɗo moɗo lawƴa koyɗe mum moɗo wertami est ce que ɗum ɗon kadi ala complicité gonɗo hen est ce que no koɗirɗen ensemble ne est ce que ɗum kadi watta empêché debbo o toppitirade gorko mum no foti toppitirade eyyi joni kam no wayno tan a haali haalkani ko kanjum ko ɗum tan woni ɗon ko on rafi tan gonduɗen par ce que enen ɗo joni no jolfuɓe certiri kiraɗe ni hande kala galle mo jaaɗa e Fuuta a tawat kiraɗe ɗe soit famille o kuɓeje tati ha nayyi taw barmi o ko goto eyyi so tawi koye galle famille garɗa moyen wawata rokkudema wadde ɗen golle kono so wonti ko an tan joom galle ma appartement ma ɗum kadi ma wonno ma wano jiɗirɗa ni ɗum kam yiyandam ma wano jiɗirɗa ni ko ɗum tagui tan eɓe mbiya jolfuɓe e mbawi on kono jolfuɓe min jaɓani dal to banggal wawde ɗon tagui eyyi mais ɗon kadi cikkumi ne manque organisation seeɗa par ce que so tawi ko galle famille min e miñam e mawnam moni fof ne jogui joom suudu mum donc debbo desaɗo so yontama balɗe ɗiɗi ne jooɗo balɗe nayyi walla balɗe jeegom yontaka e nder balɗe nayyi ɗo e balɗe jeegom ɗe pourquoi kanko e hoore makko o wawa toppitade gorko makko no hanniri ni e nder balɗe nayyi balɗe jeegom ɗe so hawre dawi so hawre waalo ɗum joni ko dawi waalo hay sa yiɗi toppitade ñalawma ma yontaka foof ma daw guese so hawre cufal o ji ko noon so hawre gotol ha ko noon so hawre kadi aɗa jogino comci tuluɗi nde natirta saabu barme mawɗo joni so tawi joni yimɓe ɗaccidama hen an yontama hen balɗe ma ɗiɗi sa serti hen wonko woƴanma ko wona kadi wiide aɗa waɗa activité ji goɗɗi fata koye guppi ma walla fata so tawi kadi guila comci sukaɓe ɗaccanoɗa taɗa ala defowo ma hay saɗa jogino defowo ne temps o kam wawa rokku tan birumi ni eyyi so ɗum yawti kadi eɗen jiiya kadi worɓe ɓe la plupart kamɓe fof ko grand place kala mo liggoyaki hen aɗin grand place ñalawma aɗin place grand place jamma donc ñalawma o sah moɗa wiide c'est tolérable mais hande an debbo desaɗo e galle jamma ara berta leloɗa joom galle ma wona grand place à certaine heure art ɗum ɗon ne weeli debbo o walla ɗum holko addata ɗum ko debbo o woni mo ala jaam e sara debbo mum ou bien ko gorko sifurinda noon eyyi ɗum kadi kanjum ala no ɗum wayata no Yaya won hen enen dogara galle o tan won hen ni keɓe ponmi wiide ɓe jiiɗani hay jamma ara won hen worɓe e jiiɗa jamma ara jittan koye won ñalawma dañono dogiri dañono fofiri par ce que an gorko joni sa dawi a arti aɗa tampi min fandimama guila damar galle ande Yaya gas o gasi ande leɗɗe ɗe gasi ande ko gaccunoɗa ɗo ko gasi
wona noon jiɗɗa jaɓɓoreede sa ari kay kono ko ƴewde saɗa tampi walla sa iwa ko giyal walla sa haɓaka to gumminoɗa to hay haala belka koye gurdam jeeya garta tan mi jaɓɓoroma haala belka nen durna balle koye gurdam jeeya hen gueɗel ne kadi enen rewɓe kam min mbaɗi hen gueɗel ne kadi onon worɓe ɓe kadi oɗon mbaɗi kono ha joni bandiraɓe debbo tedduɗo hande en ƴeewi ne dañi hande galle ko comme no mbirɗani tan galle famille galle mo ganduɗa henne ko galle dendaɗo e nder galle dendaɗo e ko goto woni hen caggal leydi anani kañum tottata neldata ko galle wuurda ko mais sa ƴewtidima wonɓe nder galle he anani elle ɓe jurmaki gonɗo caggal leydi o aɓen courant noɓe beela téléji nani noɓe beela dal ɓe mbaɗirta ɗum ɗon hande holko saabi ɗum eyyi kanjum de kam e ɗum waɗi fannuji kewɗi hen fannu kam ɓurɗo wadde base o kam ɗum ko jinnaɗo o so tawi jinnaɗo debbo ne wuuri ko goto woni hen caggal leydi heddiɓe ɗannaki a suusa memde ɗi kaari a suusa findini ɗaniɗo a suusa wiide jomum daw a suusa wiide jomum jooɗo a suusa wiide jomum nani a tan ko gonɗo caggal leydi o nan toon ko on tan hankanti koye eymum yahate ɓen jinnaɓe kadi no goji yo Allah yafuɗum e waɗi kadi e jinnaɓe ɓe ganduɗa kadi fof foti aɗa yiya hande temedere gorko nayi galle taw ko nafata hen ko heewani a suusa dawnude ɓe a suusa umminde ɓe taw ko dawa ko ɗumta hen heewani nden somi faami ko jiɗɗa wiide woni hande so tawi no ngula ko nene woni e galle he kala gadduɗo debbo e galle he debbo yewtata koye yamirore nene hunde fof fawete koye junngo nene kanko wiyata debbo harɗo ndaaɗo kanko tottita fof hande sa ƴewtidima oɗon pouvoir mo nena dañno hankkadi nena natti ɗum dañde moni fof woni lamɗo hoore mum anani donc a suusa memde ɗi ha goto ɗanoɗa ha nangue fuɗa anani pina anani jagga café mbaɗira no beeliɗa jagga mew no mbaɗira no belɗa ta sa wiyama daw guesa caloɗa sa udditanama boutique bonna ɗum ɗon kam vraiment ko hunde nde ganduɗa henne yimɓe ne poti hen accude hakkille par ce que hande sa ƴewtidima woodi leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa henne hande ko Fuuta woni France mabɓe ko Fuuta woni Amérique mabɓe par ce que sa yeehi guure mabɓe hande ana eɓe mahi toon étage sa nannimo joom étage o to woni o wiye ko Fuuta ɗum ɗon ko ɓeɗon ɓuuri yidde liggade enen Fuutankoɓe walla ko enen Fuutankoɓe woni ɓe jigganani yiɗɓe liggade ɓe walla affaire o no e hen fannu kadi ne wawi tan ko en taw ko enen wonɓe ɗo ɓe kadi goni ɓe ballani saabu aɗan ladde no muusi aɗa yiya joni gonɗo e ladde duuɓi sappo tawa anda no wonir toon anda mo selli anda ko jaggaɗo woni hen ni ko tawne cogani taw gonɓe gaɓe ganduɗa ko yehete dow muɗum taw ko sehilaɓe tan ndenni taw joguino mbiya ko kaari neldi mbaɗa on dok nden jokkata en ɗo ɗum fo yiyama donc min kam e yiyandan tan kadi ko ɓuuri hen hewde ɗo joni foti tinnade tan ko ɗaccaɓe e galle ɓe onon joni onon goni temedere neɗɗo walla on goni capantati neɗɗo taw ɗanni hen ko goto onon foof noon onon poti wallude saabu hay so wonano ɗamgal hay joɗade e galle ene rema walla woda to heedi ɗum ne kadi koye ballal galle jeeya kono en ƴeewi joni feccere e meɗen enen joni so goto ɗannima tan heddiɓe fof nangui juuɗe mumen eyyi ko ɗanniɗo waɗata hunde foof nayi e maaro nayi gaweje nayi foof dal an ɗum kadi ɗisi hamnade seeɗa ɗum tagui hande mais woodi ɓe mbiyoɓe so tawi ɗi pullo udditiɗo bitik leñol gongol ari udditiɗo bitik fulɓe ɓe birsuto ɗon pullo jaaha coodiya to leñol gongol ngol donc woodi fulɓe ɓe ganduɗa kamɓe gueɗe mabɓe fof ɓe mbaɗata ɗum koye fulɓe ɓe coodata koye pulaɓe anani donc pourquoi ɓeɗo goni jingante leñol ɓeɗo goni ɓe jinganta leñol donc ɗum ɗon fof eɗen jiiya ɗum hande ɗum tagui hande leñol gongol so ari ɗo martaba mo dañato enani enen en dañata ɗum par ce que hande sa ƴewtidima hande moɗo yiya e nder Fuuta hande comme galleji men Fuuta koɗo ara wona étranger anani ara tottira ujunnaje tati beele yo defane nokkane booliyel te booliyel ngel ɗon sa ƴewtini no ngel fawirte ni hay joom galle o bool mum fawirtake noon te joom galle o sarsata gaz kañum sodata leɗɗe kañum watta hunde fof gonɗo caggalidi o kadi o neldi ration timmuɗo kono hatta ñande fof eɗen mbaɗa ko ganduɗa ene ko donc hande en gari ha ɗo enne caɗele bawɗe haalede e galleji he ne keewi an hande holko mbasirtoɗa ɓiɓɓe fulɓe ha tengti e rewɓe ɓe ganduɗa henne
ɓe ngoni koye dewle maɓɓe. eyi min kam mbasiynon tan ko rewɓe Fuutankoɓe wonɓe e dewle mumen ɓe yoɓe tinnoɓe nanko e rewɓe e dewle maɓɓe saabu ko adi fof hande gorko weeɓani gorko moƴƴo o hande o weeɓani so tawi a dañi façon ma addima e galle he ene ñamminma ene e koma poɗɗa tan ko jooɗade e galle jooɗorɗa Allah e nelaɗo mum ɓoftoɗa jaaha e mum min ko ɗum jimi kono so tawi kadi a woppi ngel ma addi ngel jana ngel ni pilitar mbaɗɗa tan kaka fotani wadde min yiyanda eyyi joni kadi eɗen ƴeewa kadi debbo mo ganduɗa en hande nan jooɗiɗo gorko mum ko ɗanniyanke jooɗiɗo ne muñana gorko mum fi sabilillah tawa kadi par ce que ɓe mbi sa ɓooyi ladde soit que a heewi jawdi a famɗi sukaɓe walla ala sa jooɗimo toon ala artani woni a ala jawdi a ala sukaɓe par ce que debbo mo gonduɗa ɗo henno ko joom suudu ma sinno aɗa jooɗi ɗo henne ne wawi duuɓi ɗiɗi foof Allah hokka on ɓinguel kono sa woni caggal leydi duuɓi jeetati duuɓi jeenayyi faya ha duuɓi sappo sa dañi jawɗi aɗa wurni ne moƴƴi kono kam yo laaɓe anani ɗiɗon duuɓi sappo a fotini hen dañde ɓiɓɓe joyo walla jeegom a faami donc noon hande eɗen mbiya rewɓe ɓe ganduɗa henne kamɓe jooɗiɗo cuuɓi ɗanniyankode wonirani toon so wona ko yiili ko dañi beele arta e ɓesgu mum ɓe ɓeydo muñal ɓe ɓeydo muñal kono wonɓe ɗanniyankoɓe tan gacca e rewɓe ɓe hakkille nde wonno debbo ko debbo tan anani te ko dewgal kadi wiya anani par ce que sa woni e galle a resama e galle a jooɗima duuɓi sappo a yiyani gorko ɗum sa di ko firti an a jooɗaki e dewgal anani ba donc noon gonɗo caggal leydi o kadi eɗen ñagonoɓe kamɓe anani Allah hokkaɓe dañal Allah hokkaɓe ko ganduɗa hande lebbi jeegom fof maɓe mbawa artude ɓe jiiya jinnaɓe maɓe dutto e dow jaam hande holko mbaynituɗa ɓiɓɓe fulɓe eyyi hande mbaynoton ɓiɓɓe fulɓe ɓe tan ko kadi kamɓe worɓe ɓene kadi kono Abou Douba wini tan ko fulla ɗanninde kono ko joom artiste jomumen kadi so jeehi tan yo mbatta hakkillaji e caggal ngal ne kadi kañumen no woni ko dutto saabu debbo kadi sene timmuno tan ittotake galle bamum adde galle gorko worɓe ɓene soɓe jeehi tan yo mbatta hakkillaji mabɓe kamɓene rewɓe ɓe jaaha gona toon duuɓi sappo en duuɓi sappo e ɗiɗi en taw kadi wona neldal wona heddal debbo kadi jooɗo ɗo sobo Allah e nelaɗo muɗum garta tan mbiya ɗum ɗon nukki kadi gadda goɗɗo kadi gacca kadi ko wurduno nden ko kadi ɗum kadi mais kono noon aɗa foti wiide rewɓe kadi gonga yaade gese ne woodi yaade maayo ne woodi kono noon gorko o kadi hen saahaji noon ɓuɓna fittandu makko haw anda kadi omo jogui debbo kono wona ñande fof komi tampuɗo wona ɗum kadi no woodi won weltinteɓe wonɓe fittali mumen weltinte wonɓe fittali men ɓumnante kadi wattan koye yimɓe e kono yimɓe rewɓe ɓe mbadini kadi ko noon tan min dal mbasiyotomi worɓe ɓene kadi yo mbatta hakkillaji mabɓe e rewɓe ɓene kadi yoɓe tinno ɓe muña ɓe mbatta hakkillaji mabɓe e worɓe ɓe min ko ɗum mbasiyotomi ɓe nden noon bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam wonno émission moon e Ngaaritv moɗo waddanno ɗum e bandiraɗo debbo tedduɗo debbo moɗo wiya jatigue ɗanniyankoɓe debbo mo Agname Siwol ko foti haalede ko no heewi kono saaha foof e yewtere mum kala ko taati hen gande ko neɗɗo woni mo timmani kono fandade amen woni haalde ko ganduɗa ko koko nafata bandiraɓe e banggal galleji ɗi bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam ɗanniyankoɓe miijo mabɓe hammu mabɓe woni kala koɓe dañi onon heddiɓe ɗo ɓe mbason hiƴude mbason ɗumnude anani kono noon bandiraɓe tentile et les jeunes je m'adresse à les jeunes filles et garçons gonɗo caggal leydi o de sinno ko sago mum hande taw onon fof on tawoyimo toon Allah hoddiri kanko woni toon jagganimo ko neldata ko gurdam no muusata ƴettata retraite guilay courant guilay kala to télé mawni o neldat anani kala to facture courant ari ko joɓowo ana haydara o yiɗa tan galle o wiye galle wi kaari en de courant mumen kuppama walla galle kaari en de ko télé tuksil ngol toon enen sukaɓe worɓe eɗen e salle guilay play guilay match uji football hay goto ɗantako yummiraɗo ɗantako dekone dérangement ana bandiraɓe fulɓe gatten koye men ganden de ko saabi liliɗen e galle joɗɗo ko saabi eɗen ñaama eɗen pola te en jaɓani dawde guese en jaɓani yaade hay nokku ko sababu nde koreji men grand frère walla baba walla kaw gonɗo caggal leydi o nden noon kamɓe soɓe tampi
yen ndenanɓe koɓe neldi en ko so ɗum yewti kadi bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam rewɓe resaɓe ɓe gandede dewgal ko joom galle e debbo mum toppitude worɓe mon ɓe sa tampi aɗa wawi lelade ɗanoɗa ha pina gummoɗa e jamma e jagga gorko ma toppituɗa ɗum haw sikkani ka kangaɗo ala ko ustanma ko joom galle ma gaccen gacce anani gaccen ɗum wiide tan komi kersowo ɓattade gorkam walla komi kersowo lawƴude koyɗa makko e yimɓe ne jiiya ɗum ɗon c'est des foutes ane bandiraɓe fulɓe fullaɓe jaam hono musidɗo mon guiɗo mon Yaya Dia ari ɗo henne wadda noon yewtere nde e wertanade dendagal ɓiɓɓe fulɓe ha tengti e laɓenaɓe Guinée partout dans Guinée gambinaɓe e gonɓe Congo ha galle Samba Kane to Madina Alheri e Racine Thioune gorko mo Bamako walla gorko mo Mauritanie on calminama on beltanama yo Allah waɗanen jaam ha ñande wonde bandiraɗo debbo